weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to saare Hammadi Saydou saare Galo ɓoki jawe ko on waktu yoni hato yawaldi yirlaɓe e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to yawaldi yirlaɓe oɗo saaha ko caɗele ndiyam tawete toon wullitima fedde guirlaji o andu hoore maɗa to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu hanki kikiɗe holliti maɓe ɓeydu ndenka e kisal e nder leydi ndi kala caggal nde hewɓe gulliti guykaji ene tawe e nder leydi ndi to leydi Mali koñinkoɓe leydi ndi ɓe kolliti ɓe jooɓima kene fota wonde nogas e jeegom fittandu e ballal koñinkoɓe leydi France taweteɓe toon e ɓen initirtoɓe jihadi yankoɓe to leydi Guinée Conakry finoɓe to Kindia kolliti mette mumen no fewi caggal nde keerol hakkude leydi Guinée kame Sénégal udda woni faggudu mabɓe ko ndema ananas oɗo saabe donki yoya to Côte d'Ivoire ha fayma to Niger kame Sierra Leone hato Burkina Faso Somalie kame Tchad hato États-Unis d'Amérique kam ene wonde ende musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Amadou Ifra Ba to ɓoki jawe Adama Baydi Ba to ɓoki jawe Qali Demba Ba to ɓoki jawe Abdoullah Bacca Ba to ɓoki jawe Abdoullah Mamadou Ba to Jammela Haruna Ousmane Ba to oyema Gabo Lamine Ba giɗo Pular to oyema Gabo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe ngullo dendagal ɓoki jawe naɓe ko taari ɓoki jawe kala jaltugola aduna mawniɓe hen banggue kawmaɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo Dahiru Aliou Ba yalti aduna ñande nogas e jeeɗiɗuɗo hen lewru woni ñalawma hanki talato wira toon to ɓokki jawe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo ɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala weltare ɓiɓɓe fulɓe e yeeɓiyankoɓe weltare TV kala ene nelda duwawa Lamine Ba giɗo Pular goto mo keptinɗon e yewtere foyre gendi arore kala talata ko kawmuma yalti aduna batake jam gondaɗo Ba Dahiru Bacca to Zouala Ba Ousmane Mamadou to oyema Gabo Ba Moussa Mamadou to oyema Gabo Ba Djibi Baydi to ɓoki jawe Ba Hawa Baydi to ɓoki jawe Ba Aissata Oumar to ɓoki jawe ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe ɓoki jawe naɓe kala jaltugol aduna mawniɓe hen banggue kawmaɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo Ba Dahiru Aliou jaltuɗo ñande ñalawma hanki o nogas jeeɗiɗi nduɗo hen lewru woni talata hanki o yalta ɗum toon to ɓoki jawe wira toon to ɓoki jawe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala yittindo hen kanko e dendagal maɓe julɓe kala yittindo hen ɓattake o ko biteɗo Ba Haruna Ousmane taweteɗo to oyema Gabo ceerno Djiby Sy lasrari yanke laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi jogiiɗo caɗele dewgal jogiiɗo caɗele ɓesngu jogiiɗo caɗele cellal kala no jokkondirɗa e ceerno Djiby Sy ma humpito hen ko laaɓi
ceerno jibisi ne yawrani gorko usturaɗo gorago walla mo ndiyam gorago mum manki. ceerno jibisi ene yawrani debbo jogiiɗo kis walla fibron donkuɗo ɓesnude. ceerno jibisi ne jogii leɗɗe e sifa mbadiji ɗiɗi 19 rafi e 13 rafi omo sammita ha laaɓa ha wayano kom wona an wonduno henni. ceerno jibisi ko laaɓaɗo ƴewgal so tawi a jokkodirema ko acci adresse maɗa kala ɗo gonɗa e windere nde mawa artema ha wayno kom oɗon gurduno jamma e ñalawma. ceerno jibisi tawete koto leydi Mauritanie Nouakchott leegal bitegal a netet sa yiɗi hebde hen kollaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84. ceerno jibisi haɗani Mauritanie tan base makko ne tawi toon to Mali Nioro sa yiɗi hebde hen kollaɓi mbatta ko 00223 90 22 94 71. ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu cafrowo saha mo safrira Allah ɓolo so wona on jogiiɗo rafiji ɗiɗi ko wayno rafi hoore mo seeɗineji mbahliti walla on jarowo barogala. ceerno jibisi ene andino dendagal safiyankoɓe ɗi mum kala kamɓe kala yo mbaddu jungo e faandu ɗe mballodira moni kala nde serata e caɗele. musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade ceerno jibisi. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogase jeetati seetto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe ene jogui belema habrude on onon dendagal hettiyankoɓe mum kala nogase 9 avril en ma won ñalawma janggo so jomiraɗo hoddiri nogase 9 avril hitande ujunnaje ɗiɗi e 15 ha nogase 9 avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo wonata duuɓi 5 ko weltare ɓiɓɓe fulɓe woni weyoji ene habra ene ɓuura ɓattodirde e dendagal hettiyankoɓe mum e dendagal bandiraɓe wiyoɓe mbimi e wimami kala kabruji men ɗemgal pulaar gartaten koyoɗo hen gorko gendiyanke jinnoɗo leñol mum darinoɗo leñol mum parnanoɗo leñol mum ha tenti gonnoɗo e fedde heblo sukaɓe Afrique baɗɗo jillu mum jillu timmugo no fewi e ballodiral Bakary Aliou Dialalo Ba ngam waddemo jillu makko e nder leydi Gambie kala andinde yimɓeɓe ko woni fedde heblo sukaɓe Afrique woni ceerno Ousmane Ba jaltuɗo aduna ñalawma hanki o wira toon to cuuɗi mumen hanki sanga takkusana yino aduna ko hitande 1993 yaltiri aduna duuɓi 59 yino aduna ko toon to saare Hammadi Saydou ko toon o wira hanki hoɗanno koto saare Galo ene tawe e nder leydi Gambie saare Galo ne tawe e nder leydi Gambie e nder diwana Kirwan e nder leydi Gambie kanko ceerno Ousmane Ba omo taweteno e fedde heblo sukaɓe Afrique fedde darinde fuɗɗinde wadde golle mantiniɗe toon to kiidira omo tawetino e tabital pulagu kam e fedde wonde wiitende potal fulɓe Gambie kam yoga e pelle goɗɗe taweteɗe ha toon to leydi Mali kala weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmottomo yaafamo nanamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala gam darde makko fayidinde kabruji men ɗemgal pulaar no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal so huccodirde e ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata e nder leydi Sénégal 1931 woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani jogui oɗo hen boros ko 96 ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw 38 ko raɓaɓe andaka raɓɓe ɗumen 36 celli yimɓe 10 ma ballite fofando neɗɗo goto wasi hen fittando muɗum
ma en jaa ton to yawalde yirlaɓe fedde girlajo andu hoore ma arɗo Amadou Ba suuti ton konngol mum ngam artude caɗele ndiyam taweteɗe e nder ngoɗon wuro. sen ƴetti hannde ko wayno wuro men yawalde yirlaɓe caɗele ndiyam ɗe ɓe dañata ɗi ɓe dañino forage guila hitande 2016 ha matériel o ari ha naati e galle mawɓe joom wuro caggal ɗum ɓe ƴetti matériel o ɓe jaltini ɗum toon ɓe mbattoyi ɗum to jawalde calluɓe ɓe ƴetti forage o ɓe mbattoyi ɗum toon te oɗo château ko yawalde yirlaɓe jeynoɓe gila nden noon aɓe fodana en ko fewde affaire château kono gila nden haydara min jiyata ko wattidi wuro men Gaykaɗa yirlaɓe wuro men Gaykaɗa ɗon ne château d'eau nan ɗon gila 2003 hande ma ɓuur hitande tiyoji ɗi nan toon jooɗi te branchement ji ɗi mbaɗaka pour wuro ngo saka nowra ko sati ko foti yaadude ko wayno bey majji caaji yirlaɓe ko nandi hen sen jeehi Bokenamadi forage mum watti yaade kono ɓuuro joni duuɓi ɗiɗi kono ɓe fotno yaadude ɓe hay hen goto kadi nannaki hen taw ko wayno Bokki Guumi ko wayno Ɓulon Gurel Baare e Ñaarko sen jeehi wuro men Ndiayen aɓe jogui château d'eau guila 2010 kono hande eɓe jogui caɗele wawde dañde branchement ɗi ɗi haaɓe nowra kadi guure mabɓe catiɗi sen jeehi Wencile forage nan ɗon mo ganduɗa ko PIP rokkirno ɗum hitande 94 on ɗon forage hande hutortono koye systéme pompe Jambar kono hande wuro ngo ena ñaago ena dari e yidde wallede e château beele omo wawa ustude teddedi caɗele ndiyam on ɗon diwan e guure satiɗi ɗi ko wayno Ferlo Wenci ko wayno Ferlo Gurel Meljam e Bojeje kono ha hande ɗen ɗon caɗele nan ɗon jooɗi sen garti e caɗele wuro men Bokki Guumi caɗele mabɓe ko musde sanne saabu ɗo ɓe gonɗe ɓe jogui caɗele ndiyam tigui rigui ɓe jogui ko woynu ndu ganduɗa ene tolni e 96 mètres 86 mètres lugguideeki hande woynu ndu koko goni ɓe mbaɗata ko kiloji 6 ɗon ha e Kaaƴa pour ɗogoyde ndiyam nguleki ene heewi caɗele ndiyam ene woodi neɗɗo wawa wurde ɗo ndiyam ala jeeyi sababu ɗe hen gure dowri kala caɗele diƴƴe ene heewi e nder ɗiɗon diwanuji to leydi Sénégal keddaten ha joni Youssou Ndour yimiyanke ngana rutti kadi woni jagorɗo ko fate conseiller hoorejo leydi Sénégal rutti kadi woni gardiɗo Futuri Média jayde wiyete noon hanki waɗi jillu mum toon to Diamniadio caggal nde o darni toon gollorgal makko biyetegal impact taw ganduɗa ko bangal fayida no feewi ngaalu waɗagu hen ma won 15 milliards koppareje France CFA o holliti ken wona duuɓi 5 ala taw ko woni hen haydara kono gollotoɓe ɓe kala lewru moni kala ene yooɓe kono ɗo saaha mo goni udditi ngal gollorgal ngam wallidde sukkaɓe e haɓade jonde kala ko ene wiye jonde was gollago to Linguére gardiɗo hôpital Magatte Lô caggal cumbannongo toon ñande nogas e nayyi nduɗo hen lewru ha ganduɗa sukaɓe nayo mbasi en pittali mumen kanko on gardinoɗo oɗon hôpital kikiɗe hanki o wacciti golle makko ha laaɓi ha wi ceera toon to Sénégal Ngor kene foto wonde awoɓe ɗiɗo ko ɓen majji ha ɗo cuwa taw yitede woni ɓiɗɗo e bammuma caggal nde heddiɓe jiita kamɓe kam ha ɗo ɓe cuwa taw yitede ɓe giwno ko toon to Thiaroye sur Mer kono noon baalana mabɓe yuwi ko toon to Ngor ko wona ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo awa hanki yanñima no feewi yoga e nokkuji ɗi laamu ngu hanno awede taw ko awa fina tawa ko wona ɗum kadi laamu ngu yiɗi ko waylude laaɗe ɗe adda laaɗe goɗɗe kono ɓen sehoɓe laaɗe wayno ɓen sehoɓe laaɗe hande kolliti hen so tawi tan laamu ngu itti ɗen gueɗe kala koko jogori wontandeɓe caɗele mawɗe no feewi ko wona ɗum ko maɓe dutto e somor wonande ɓen sehannoɓe laaɗe gandata to jogori faade e banggueji goɗɗi ceerno Abou Sy windi yankema en ketto facciro makko Qur'anil Karim e nder gemgal Pulaar. hoore a zilzila jerɓugol e inde Allah jurumdeero jurmotoɗo إذا زلزلت الأرض زلزالها so tawi leydi ndi yerɓi jerɓugol mayri وأخرجت الأرض أثقالها e leydi ndi yaltini ɗongle mayri وقال الإنسان ما لها te neɗɗo wiya holi ko ndi wondi يومئذ تحدث أخبارها ñande hen ndi jangtoto kabaruji mayri بأن
ربك أوحى لها ngati ko joome longini ndi يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ñande heen yimɓe jaltirta ko cente cente ngam hollirde golleji mumen فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره kala on golluɗo ko fotino gabbel moƴƴere yiya ɗum ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره kala on golluɗo ko fotino gabbel bonande yiya ɗum simore nde woni ɗo ɗum ɗo henna woni golle payodinde gonde e waɗede oɗo saha mo gonɗen firo qur'ana taw kadi ene yaadi e jangguina neɗɗo o ɓuura wawde famde haala jomiraɗo nde tawno qur'ana ko haala woni ɗon haala ka noon fayi koye men beele mbawen malede sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo mo leydi Mauritanie hanki holliti ujunnaje jeenayo e temedde jeetato e capanɗe nayo e nayo woni fesaɓe taw ko feso adi ngo caggal nde fesade ngam haɓade oɗo henna mboros o holliti pesogol dawal ɗimmala ujunere e temedde jeegomo e jeenayo fuɗɗima hebde vaccin ji mum tugganma altina ha fayenma ñalawma hanki o temedde ɗiɗo e jeetato fesima ko wona ɗum ko arti e dawal ɗimmal ko fate banggue fesade gila tan altina ha fayenma oɗo saha mo gonɗen fesoto ko ɓen andi kappen ngakkaɓe terɗe kamɓe ɓen joguiɓe insuffisance rénale ene wondi kadi e joguiɓe ñabbuji korni goɗɗi kala ko wona ɗum ko arti e yaltinde kayitol ngam hollirde hanki wonande ɓen ƴewdaɓe tawa ene gondi e oɗo hen mboros coronavirus ujunere e temedde ɗiɗo e nayo woni ƴewdaɓe e sappo e jeetato capanɗe tato e ɗiɗo tawani jogui oɗon mboros sappo e jeetato keeɓi hen cellal mumena kene fota wonde yimɓe jeeɗiɗo ne tampi sappo e jeegomo ene tawe e cuuɗi safara ngam hebde cellal mumena to leydi Mauritanie keddana joni sitin moɓodiral hanki waɗi khalifaɓe diine kame aada ha tenti e finoɓe toon to Nouadhibou ko ɓen tigui hanki mbaɗi sitin mumen ngam eradeɓe état o nde wawata jogade nden ka e kisal timmugal caggal teskede to Nouadhibou so nangue muti tan ala kala ɗo cuusɗa yaade potata koye sukaɓe simmiɓe tan ha batti ɗarade booli ala kala koɓe kuuli wadde e ma gam tettandema kala ko joguiɗa ko ɓe kolliti yiddeɓe oɗo saha mo gonɗena ko laamu ngu kala mo jaggi hen yo faye mum sattede no fewi ko ɗum jeeyi sababu jagorɗo kalfinaɗo nden ka e kisal woni gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu hanki kikiɗe yaltini kayitolum gam hollide oɗo saha ma wat créé comité ko fate banggue pelle pelle e nder région ngaji tawiteɗe e Mauritanie kam ene wondi e nder département ji ɗi kala beele ɓen mbawa tambade nden ka e kisal leydi ndi kala caggal teskede ɗo saha sukaɓe hewɓe ko borjuɓe mborjiri huuɗo bon koko so hiiri jogoto ko jaseje kame laaɓe woni ne jogui hay armeji kala ko joguiɗa tettat so tawi tan a jañi seeɗa jaña ɗin fetelaji walla ɗen jamɗe e ɓandu maɗa tene kadi ɓe kollitima ɓe tekkin nden ka e kisal e lamorɗe ɗe ha tenti lamorgo leydi Mauritanie to Mauritanie keddoɗen ha joni ma en gartu ko fate banggue jaago ma en gartu ko fate banggue gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie woni Yahya woldo hadmein hanki darima e yeeso ɓen loskoɓe hanki wo darima yeeso mabɓe ɗum noon kanko oɗon o woni no hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie e laamu Mouhamed Ould Abdel Aziz dawal mum ɗimmala dawal gadingala o wonino hen jagorɗo gam tumnedemo omo maldodiri e gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ngam bonnude jeeyi laamu ngo walla ni borjinde ngaalu leydi ndi ko wona ɗum ko Mourasilun ɓe kolliti wonande ɓen loskoɓe taw ganduɗa ko joguiɓe ɗereji gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mouhamed Ould Abdel Aziz ɓe jamiri jeeyi makko yo tete kene fota wonde galleji sappo e ko fawi e ñiɓirde IPR hesere tawiten to Tafrakh Zeyne kala yo tette oɗo saha gam teskede so tawi a tourni e nder leydi Mauritanie ko ɓuuri hewde duuɓi makko sappo kala ko jofiɗa fiɗendu ene gardi e le ma wi ko kanko jeeyi ɗum waɗi noon ko gueɗe puŋñiniɗe wona gueɗe cuuɗiɗe jeeyi sababu oɗo saha laamu joɗingu yiɗi haɓade gam tettude yoga e gueɗe beele kadi ɓiɓɓe leydi ndi mbawa naftorade ha joni koto Mauritanie keddorɗen wonande ko leeli walla ni mbiyen ko leeli saaha ɓuuri ko arata tan arata ɗum jeeyi sababu étudiant ji
jangoɓe to université taweteɗe nder leydi sénégal caggal kayde ɓe jooɗi dumunnaji jonɗi no feewi ɓe keɓani kala ken wiye bourse mabɓe hanki noon ɓe keeɓi kamɓe kala ɓe kolliti ndeke ko leeli ɓuuri ko tardini ɓuuri ko jogorani arde ɗum noon ɓe kolliti heno beelama mabɓe faade e laamu leydi mauritanie to mauritanie keɗora joni tawari gila tan korka dari nokshot ene ngakka tew e kala saha jeeyi sababu noon yimɓe hewɓe ne gullito tew ne ngakki ha ganduɗa so tawi kay ko kirsirɗi jamiraɗi joguiɗi kayitaji ɗi laamu ngu yamiri saha tew ne ngakka ha ganduɗa ɓen wattuɓe wujjitade ne gujja ene kirsa e kala ndesten ma woni e suuɗayre ene jeeya puɗɗima hewde ha ganduɗa hewɓe kolliti oɗo saha yidde mumen ko laamu ngu yo wattu haqqillaji mumen e mabɓe gila tan ɓeɗon gueɗe ɓuurani ƴellitade nder leydi ndi haade yimɓe hewɓe wattude ñamde toon tebbuli ɗi moƴƴani jokkodiral hakkude leydi mauritanie kame leydi niger ko jokkodiral moƴƴal no feewi wi woni gonnoɗo ambassadeur mo leydi mauritanie toon to ñame woni Mohamed Yahya mo golle mum gasi hanki caggal nde o jooɗodi e Mohamed Bazoum woni hoorejo leydi niger ɓe dañi tigui wostodirde ɗereji caggal nde golle makko ngari wo jaari wonande leydi niger e golle payodinde ɗe waɗi toon kame jaɓɓugal mumen e hesɗitinde wonande kessingola jokkodiral hakkude leydi mauritanie kame leydi niger e faggudu kala ko jokkodiral payodingal no feewi sen gewi to leydi mauritanie paɗen ko tan to leydi mali armée leydi ndi woni chef d' état major armée leydi mali holliti kikiɗe hanki o wonande koninkoɓe leydi mali jooɓima kene fotta wonde nogas en jeegomo ɓen wiyoɓe ko jihadi yankoɓe taw waɗɗani keerol hakkude leydi mali kame leydi niger e nokku bitel alfatna ne tawe e nder leydi ndi e ballal wonande koninkoɓe leydi france ɓe hinde barhan toon to koro yeeyoɓe yahannoɓe taw ganduɗa ko foire hebdomadaire e nder leydi ndi woni tan yahannoɓe luuma kamen bifta hakkude nokku biyeteɗo yawa e nokku biyeteɗo yawa kamen nokku biyeteɗo ogora ene tawe nder commune douro toon ɓe bifta kono haɗo ɗo gonɗen ɓe ɓalliɓe ha ɗo ɗo gonɗen hay goto anda ɗo ɓe nawa biftiɓe ko worɓe joguitiɓe armeji ɓe gandaka taw bafulaɓe toon kadi ko bandiji joguiɓe armeji jani toon e station goto taw ko essence jeew essence ɗum noon ɓe jani koye nokku biyeteɗo selenkini ene tawe nder bafulaɓe tawi nder commune mo bafulaɓe toon ɓe jani ɓe nawi kene fotta wonde keɓe nawi toon kene fotta wonde million ngaji 4 taw koye koppreje france CFA kono ɗo saha mo gonɗen loskoji ne jokki e pele mabɓe beele ande kono aɗo ɗo gonɗen hay dara taw suwa andede laamu leydi mali waɗi taɓal manggal no feewi ngam wallude ɓiɓɓe leydi mum ɗum noon ko caggal nde garata daga gila subaka ha nangue muta keɓa walla ni hen sahaji mbasa hebde wonande ɓeena yiɗɓe dañde ko wayno fiise nina noon ko carte eɗen gandi d'identité walla ni ko fate banggue état civil fewnude yoga e kayitaji ko caɗele mawɗe no fewi plateforme goto digital fewna ɗum woni hanki hoorejo jagode leydi mali woni Mouhtar Ouana kame gardiɗo état civil hanki ɓe kolliri wonande oɗo saha kala kene wiye fiise nina jafoɗon kame fate banggue ɗereji ƴewiteɗi toon to état civil kala oɗo saha waɗama e internet so tawi tan woni a tappi oɗon galle tambiɗo ko fate banggue état civil e hoore mum walla ni nina e hoore mum fiise nina ko ɗum woni ko yaltata kala ko namdotoɗa ponnoɗa namdade aɗaranga guila subaka ma heɓ ɗum jaltinagol kayitol mbanna hoorema remplir on saha aɗa wawi neldu ɗum to banggue fax beele mbawa hebde ko jiɗɗa hebde kala taw wona aɗa yaaha aɗa ñalla rangde guila subaka ha nangue muta to banggue dawrugola wonande cukko kolaɗo kuuɓala walla mbiyen kolaɗo kuuɓala woni kolaɗo kuuɓal landa gonnoɗo woni landa Soumaïla Cissé kolaɗo kuuɓal mum e rima oɗo saha kamɓe kalde ɓe gonata neɗɗo goto ɓe nanggodira haɗo ɗo gonɗen ɓe cuɓaki taw hay mbir mabɓe goto moɓe gembata jogorɗo ƴamande ɓe lefol laamu hitande ujunaji ɗe nogas e ɗiɗi toon to leydi mali caggal yoga e jayndeli ha tenti ko fate banggue ɓoggi karale nde bindi wonande hewɓe kolitino Boubou Cissé kam tigui jogori yaade gembade e kaɗon landa ɓe koliti ala kala ko woodi hen kala ko wawi wonde hen so tawi jonde jooɗima ɓen jaaɓe landa ka kala
ala ko humpata ɓe hay seeɗa to Guinée Conakry remoɓe ananas oɗo saha koko jooɗine pawdiri koyɗe ɓe kolliti gila tan keerol hakkunde leydi Guinée kam e Sénégal udda ɗo gonɗen toon to Kindia remoɓe ananas kala e gardugol mawɗo maɓɓe ɓe koli woni biyeteɗo Moussa Camara ɓe kolliti lesa ko caɗele mawɗe ɓe jogii ngam teskade ɓe kala ko ɓe ndemi marsata tene kadi ko ɗon tan ñolata bonata ɓe erima laamu leydi Guinée nde wawata waddude oɗo saha beldal hakkude mum e leydi Sénégal beele kadi kamɓene faggudu maɓɓe ene ɓuura ƴellitade to Côte d'Ivoire. Président du Conseil supérieur islamique du Côte d'Ivoire woni biyeteɗo cheikh woni biyeteɗo cheikh Imam Ousmane Diakate hanki yaltini konngudi wo holliti yiddemo ko l'islam ngarɗuɗo e nder leydi Côte d'Ivoire, l'islam ngarɗuɗo gila e jumaji ha e daraji kala, l'islam ngarɗuɗo e julɓe taweteɓe e nder leydi ndi kala. ɗum noon ko caggal nde o toɗɗa ko hanki o waɗi discours makko caggal nde o lomti biyeteɗo cheikh ayi Diakate caggal nde on caggal walla mbiyen on caggal nde o lomti wonande caggal nde o lomti wonande biyeteɗo cheikh ayi Diakate Fofana caggal nde o lomti on nde yalte ɗon kanko lomti ɗuma jokkodiral hakkunde Doha kame Abidjan oɗo saama gonen ɓoyata air Qatar ma wattu jurade to bawallaɗi diwoje ngal Abidjan. ɗum noon fuɗɗoto ko 16 lewru juin so jomiraɗo hodiri to Sierra Leone ñalawma hanki o Sierra Leone serta won mawnini taw ko manditari mum duuɓi 60 mata biyo hoorejo leydi ndi erima beldal ɓiɓɓe leydi ndi kala nangodirta ngam wawde ƴellidde leydi maɓɓe kono teskama landa kewka doole ɓen woni ɓe jaɓani tawtorede manditare nde ñalawma hanki o woni landa APC kono teskama wonande hewɓe ngari toon ko wayno Alpha Condé hoorejo leydi Guinée Conakry ene wonde Adama Barrow hoorejo leydi Gambie ne wonde Nana Akufo-Addo hoorejo leydi Ghana kame George Weah hoorejo leydi Libéria ne wonde Cukko hoorejo leydi Nigéria woni Cukko hoore leydi Nigéria ne wonde kadi e hoorejo jagorɗo leydi Guinée Bissau ɓeɗo kala tawtorama ndeɗon manditare to Burkina Faso jagorɗo Ousseynou Tamboura kam woni kalfinaɗo konngol laamu ngu wa arti hanke yaññade wonande tato jeyaɓe toon to Europe yiitaɓe ene mbara ne bedda taw ko Italie najo kam ene wondi e Irlande najo goto o holliti ɓen Burkina naɓe majjuɓe ha hande ɓalli mumen jiitaka taw jeegomo noon ne gañi ene tawe e cuuɗi safara tawete toon to Fada Gourma ko wona ɗum ko holliti nokko biyeteɗo Sofkel kame yattuko tonne kadi kene fotta wonde yimɓe 10 ene tawi nder région mo en tawi nder falde mo Seno tonne kadi ɓenne kadi mbasi toon pittel men taw koye janguji ɓen wat boniɓe to Thiada ñalawma hanki o ha fenma ñalawma hande o kala ene wuli jaw hanki ko seppoji gulli jaw waɗi toon ha yimɓe joyo mbasen pittali men ke wona nogasen jeeɗiɗi neɗɗo gañima hen haɗani hanki jamma discours wonande Mahammad Idrissa Déby lomtiɗol bamum e jappere nde hanki waɗi discours mo ganduɗa oɗo saha yoɓe dokke temps kono laamu ngu jogori fatude koye civil en kono haɗani ɓe piniri hande kadi ko seppoji gulɗi jaw tan to jamen laamurgo leydi Thiada ko wona ɗum ko noon catala biyetengal l'organisation internationale walla mbiyen tan l'organisation woni francophonie ɓenne kadi kolliti ɓoyata ma nela sete mumen timmuɗo dogde koyɗe jaam ko wona ɗum ko hoorejo leydi France hanki erima nde jaam arta toon kam e hoorejo leydi Congo Kinshasa ko wona ɗum ko leydi Tchad hanki wuli jaw toon to Lac Tchad. ɗum noon ko caggal pelɓodiral musgal no feewi hakkunde ɓen wiyeteɓe Boko Haram ene wondi e koninkoɓe leydi Tchad taweteɓe toon to Lac Tchad ganduɗa kene fota wonde 12 koninke mo leydi Tchad wasi hen fittandu mum e wiide biteɗo Mahammad woni gouverneur région biteɗo Mahammada Fadilou makki holliti wonande kene wona 40 jeeyaɓe Boko Haram ɓe nderguiti fittandu mum hanki sen giwi toon to leydi Tchad paɗen ko toon to Somalie ene wuli jaw toon to Mogadiscio ɗum ko ñalawma hanki o hewɓe kocci humbuji mumen dogi Mogadiscio gam yaltude capital ngal fayde e nder guure mumen ɗum noon ko caggal yaadiɓe Mohamed Abdoulaye Farmajo woni hoorejo leydi mo ganduɗa manda mum gasino gila
jeetati lewru février nder ndeɗo hena hitande hakkude landaji lundu holliɓe oɗo saha natti heɓtinde kanko farmajo ko horejo leydi ndi ko wona ɗum ko koñinkoɓe leydi ndi wonin ko fecciɓe ne jaadi e lundi ɓe wonin kadi jaadi koye makko kanko farmajo jeeyi noon pelɓodiral hanki gulgal jaw hakkude lundo kam e ɓen laamu ngu a ganduɗa waɗi hewɓe wasɓe pittal men kam hewɓe gañiɓe comité international oɗo saha tuuma ɓuuri ɓattade ko lundo ngo kolliti de démocratie wawata artirede nder leydi ndi kono kadi o somali haɗani ɗon tan meeɗa deje ko fate banggue chebaba woni fedde wulde jaw wonde e nder leydi ndi to Niger capitaine Sani Grouza kam tigi woni jaggaɗo woni tumanoɗo kam yinno derguidde laamu horejo leydi kesso toɗɗaɗo woni Mohamed Bazoum kanko no wiyama teɓ o jagga ko toon to Benin kono kadi laamu leydi Benin tottitimo laamu leydi Niger e wiide radio Somiga hollitiɗum oɗo saha noon omo tawe juuɗe siftinde on o yinno derguidde nguɗon laamu ko 31 lewru mars mayduɗo ndu caggal balɗe ɗiɗi ko on ne fota joɗade e lefol laamu to ende hande o kulhuli mawɗi goni toon windere nde kala hetini toon haqqillaji mum gam teskede ñaw coronavirus oɗo saha mo gonen koko domini leydi ndi a ganda hôpital uji ɗi kala keewi mayɓe nana duppe e kala banggue oɗon gandi kamɓe enɗoɓe duppan mayɓe nana duppe e kala banggue jeeyi sababu noon hôpital uji udduɗi kewɗi kame caaleje kala ñawɓe nana leeli fofde ko saɗele paali fofandu koko manki no fewi jeeyi sababu Grande Britannique neldi toon paali kewɗi no fewi kam e safroɓe ɗin paali noon goni ko fofandu caggal so tawi fofandu ma kalima a wata fofde hendu normal ndu alay saago mbaɗanɗa paali pofali beele mbawa fofde ha mbawa safrade ko ɗum jeeyi sababu oɗo saha hewɓe ne jalta aduna gam ngakkugol paali fofandu États-Unis de Amérique Joe Biden hande waɗi ɗum balɗe temedere ko ari e lefol laamu ɗum noon kikiɗe hande saga 21h Washington mawo huccodir e ɓesguji leydi ndi kala gam wadde mo discours makko discours politique padaɗo e nder leydi ndi kala kono hewɓe noon oɗo sahane kollita andaka taw holko jogori lowde e politique makko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen woni kabruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeesoade ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiraneno